يا رب سلم ثم سلم على النبي on woni defnoowo winde. يا رب سلم ثم سلم على النبي on woni defnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni ɗaha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo mawnde 20 colte hitaande 2026, ɓataake men faati koye taarihaaji annabaaɓe. Alhamdulillah, en jetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En jetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala, moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama duwa, min nduwanimaama. Alhamdulillah, hannde ko aljuma, en ngarte yewtere meɗen nde ngoowɗen addude kala subaka koorka, buuɗal yurmeende, taw koye taarihaaji annabaaɓe. Eɗen nduusondira e giɗo men, sehil men, Ceerno Haali Abdullahi Sy, ngam duusde on e ɓeydaade famminde en, e ɓeydaade humpitde en, e ɓeydaade waajondirde e wasondirde hakkunde meɗen, taw koye wasiyaaji moƴƴi, haa mbaawen deeƴnude ɓerɗe men, ngitten caɗeele gonɗe e ɓerɗe men, nde tawnoo ngalu ɓurngu mawnude e ngaluuji aduna ko muññitde neɗɗo haa ɓernde mum yaaja, haa ɓernde mum yaaja, haa ɓernde mum deeƴa, haa ɓernde mum hucca e Allah. So a hucci Allah tan, a dañi kala. Ɗum woni ngalu. Yo Allah yeɗen ngu ngalu, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, en keɓi ɓatakuuji keewɗi. Heewɓe ene mbiyatno, ene keppanno ko koorka arata. Koorka kala e wonde lewru ndu ñaametaake, yaretaake, heewndu kaɗe, cole joomumen ne keppa ko koorka arata, ngam hettaade taarihaaji annabaaɓe, taari Allah. Alhamdulillah, on njaaraama, yo Allah yoɓ on moƴƴere. En calminii denndaangal banndiraaɓe pop, en njuuriima ɗumen, hay gooto en ɗaccaani. En njehii haa toon to cuuɗi men Wudduru, en njuuriima ɓe kaawiraaɓe tedduɓe. Kaaw Ahmad Bayal, min calminiima, min njuurimaama, afo galle o, mawɗo galle o, yo Allah reene, yo Allah duuse. Kaaw Yahya, min calminiima, min njuurimaama. Ko noon ne kadi en calminii, en njuuriima Kaaw Saadu, Kaaw Ɗaahiiru, Kaaw Usmaan, Neene Kummba Abdul Ba, Neene Aminata gonɗo Aljanna, Neene Khadija, Neene Jeynabu, Neene Mariyam Ba, e denndaangal kaawiraaɓe e neeniraaɓe taweteeɓe hakkunde Wudduru e Tiggere, calminaama, njuuraama, njettaama. Yo Allah reen on, suura on, hisna on, yaltuɓe heen aduna wonɓe aljanna. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydu neema o e mooɗon, ya rabbal alamin. Ceerno Khalidou, mi salminiima, mi juurimaama. Mi ñaagimaama duwaaw, mi duwanimaama. Mi wi mbaara ɗaaniima, mbaara fini, sa fini alhamdulillah. Yettude Allah, min ne kadi mi fini. Bisimilla maaɗa, calmina banndiraaɓe ɓe, ngaren e jewte meɗen. Ceerno Khalid, bisimilla maaɗa. Juuɗe mon dow, mboɗo manta Annabi, ɓurɗo winde. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi weltanimaama no feewi. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah to ngonɗaa fof, yo jam Allah e kisal mum e ndeenka mum won e ma. En calminii denndaangal juulɓe to mbaawi wonde kala. Kono en ngardinii e calminaali tedduɗi uurɗi ɗi jinnaaɓe men tedduɓe wonɓe sabaabu woodeede men e ooɗo aduna. En calminii jinnaaɗo men mo Allah darni koyɗe mum e dow leydi, en ñaagiima Allah yo Allah junnu nguurndam. En nduwaniima jinnaaɓe men daawliiɓe ngardii en nootoyaade e Allah, en ñaagiima Allah yo Allah hebbine maɓɓe yurmeende. En calminii seerenɓe men kala ɗo mbaawi wonde. En ardii e ɗiin calminaali Alhajji Ceerno Mahmuudu Belli Mbaay, Ceerno Khalil Mbaay, Ceerno Ahmad Tidiane Sakho. En calminii seerenɓe to ngoni fof, kono en calminii seerenɓe Sooringo fof. En calminii Ceerno Boubacar Mbaye, Ceerno Abou Gise, ɓe ngannduɗaa eɓe tawee e dental e yiɗɓe Ceerno Khalidou. Eɓe mbaɗa heen golle paayodinɗe, yo Allah yoɓ on moƴƴere. En calminii Le Havre naaɓe fof e gardugol Ceerno Samba Gannge, kanko e galle makko, Sokhna Khadijatou. Kono en calminii Ceerno Baya Thiam e galle mum, Sokhna Aissata Ndiaye, mawɗo men moƴƴo, jinnaaɗo men moƴƴo, Soda Konte e Kaw Sharif. Bani men debbo Sira Gakou, Ceerno Ahmadou Sy e galle muɗum. En calminii Tarabnaaɓe fof, hay gooto en ngoppaani. Mawɗo men Hajja Zeynabou Ba, en calminii mo. En calminii takkiiɓe mo ɗoon ɓe fof, mawɗo Diawarel, mawɗo Aissata Ndiaye Niass, Hajja Diawa, Hajja Traoré, Ceerno Ifra Karfoso, en calminii ɗum, kañum e galle mum. Kono en calminii mawɗo dental men, hono Ifra Hama Sala. Seydi Sarr, en mbiino en njunnotaako e calminaali ɗi. So Allah jaɓi, haa janngo njokken e salminde woɗɓe, inchallahu taala. Ma taw mi artirat e ma konngol, ciftina en to njarannoɗen e on sahaa, njokken golle, Seydi Sarr. Ceerno Khaali Abdoulaye Sy, a jaaraama. Alhamdulillah, golle ma njooɗi peewi. Ɓe calminɗa ɓe pop, en calmitiima e dow ɗemɗe maɓɓe faade maaɗa. En calmini denndaangal hettotooɓe kala. Salminaandu ko kisal, ko ɓural, ko ndeenka. Aan nanɗo calminaali o, mo innde mo haala, mo haala kala wi amiina, heƴi heen. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, ngonɗen koye Annabi Nuuhu. Jibril ari e makko, yettinanii mo salminaandu, yettinii mo kadi nelal iwngal to Joomiraaɗo faade e ɓe wuurdi ɓe, Ceerno. Holko kanko Annabi Nuuhu o, o jaabtino Jibril? Ko ɗoon njaaranen, bisimilla maaɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salminiima. Mi weltanimaama no feewi. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Kisal Allah e ndeenka mum yo wone ma. En njetti Allah, Allah artiri en ɗo e waawde jokkude yeewtere nde mbaɗannoɗen, taw eɗen tolnii e Annabi Nuuhu. En jettiri ɗum Allah no feewi. A jaaraama Seydi Sarr, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigi ɗaccirnoɗen. Ɗo Jibriilu arno e makko, kanko annabi Nuuhu. Jibriilu salmini mo, o namdi holi aan. Jibriilu wi mo, ko min Jibriilu. Ana rasulullahi, ana rasulu rabbil alamin, ji'tuka bir risala. Min ko mi nelaaɗo mo ngannduɗaa jeyɗo binde o, mi addaniima nelal min indihi gummingal to makko. Allah koy neliima feewde e yimɓe ma. Ɗum waɗi Allah wi min neli Nuuhu feewde e yimɓe mum. Min mbiima ya njeertina yimɓe ma ko adii nde leefte muusɗe ngarata e maɓɓe. Caggal ɗum, Seydi Sarr, Jibriilu addani mo ko wiyetee wutte. Taw wutte o ko wutte haɓanaade diina Allah, haɓanaade yamiroore Allah. O ƴetti oon wutte, o ɓoorni mo. Kanko Jibriilu, o ƴetti oon wutte, o ɓoornini ɗum annabi Nuuhu. Ɗum waɗi wa ammamahu bi amamati nasr. O kaali mo, o waɗani mo kaala, kaala ballal. Caggal ɗum, o liggi e makko silaama mbiyeteeka pellital. O dañi ɗee ɗoo kaɓirɗe tati. O ɓoornini mo wutte tinnanaade yamiroore Allah. O kaali mo kaala ballal. O liggi e makko silaama pellital. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol artii e ma e on sa'a, njokken golle. O liggi e makko silaama pellital. Neɗɗo ko pellital. Neɗɗo ko hoolaare. Neɗɗo ko maaro ke cuusal. Neɗɗo kadi, so tawii daraniima Allah, walla daraniima galle, walla woni mawɗo galle, walla woni mawɗo fedde, ko maa rokke kadi cuusal, rokke pellital, rokke hoolaare, waasa ñiŋeede, waasa usteede, waasa yenneede, acce golla ko gollata ko. Ɗum firti haala ka, Caam. Yo Allah won ballo. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Tinnoɗen e daraniiɓe diine ɓe no moƴƴi. Mbaasen hebbinde ñiŋooje, mbaasen jalkitde, mbaasen bonnitde, ndokken ɓe courage e pellital e daɗungal maɓɓe timmungal. Ceerno Khalid, a jaaraama. En calminii ɗo heen giɗo men, sehil men, ɓii neeni meɗen, Ceerno Mouhamadoul Ghali Abou Ba, haa toon to Nouakchott. Joolam Jabeeri, ko noon kadi Docteur Leñol, min calminii Marina, Mariam Ba, Oumou Abou, Saydou Abou, Mamadou Abou, e denndaangal galle o pep, hay gooto en ɗaccaani. Ko noon ne kadi musidɗo men, giɗo men Amadou Mbaye, Dima Kam Couture Mbaye, ñootiyanke ŋana, haa toon to Nouakchott, kam e suddiiɓe muɗum, Seydi Ba, Seydi Diop. Yo Allah reen on, reende mon e gilli mon, hakkunde mon e joom galle mon. No nguurɗon ene yooɗi, ene feewni yaade e jamaanu. Hamme Ibrahima Sall, min calminiima, min njuurimaama, min calminiima, min calmini sohnaaɓe ma. Min calmini sohna Bébé, min calmini sohna Ummu. En calmini denndaangal banndiraaɓe fof. Sampaam e denndaangal taweteeɓe toon, Ceerno Boubacara Gaye, min calmini galle o e denndaangal banndiraaɓe fof. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, Nuhu tottaama nelal, tottaama njogitaari, tottaama hoolaare, tottaama teddungal, holko huccani Ceerno Khalid? Mi salminiima laawol gonngol, Seydi Sarr. A jaaraama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calminii ɗo Samba Gange, kanko e Ceerno Baya Thiam e galleeji maɓɓe kala. En calminii ɓe ɗo. Ɗoon tan Jibriilu nde hokki mo ɗeeɗo kattorɗe tati, wii mo, "Imdi, yah feewde e gaño Allah. Fokkit feew e gaño Allah." E on ɗon sahaa noon, ene laami on ɗon nokku gaño Allah mawɗo mo ngannduɗaa yalti ko e Qaabiila. Qaabiila noon ko ɓii baaba Aadama. Qaabiil ko ɓii baaba Aadama. Ɓii baaba Aadama afo ene wiya Qaabiil. Oɗo laamɗo laaminooɗo e on ɗon sahaa nde Annabi Nuuhu nela, on Qaabiila noon jibini, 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 jibinɗo on ɗon laaminooɗo e on ɗon sahaa. Laaminooɗo e on sahaa o, o wiyetee ko Darmashil. Darmashil jibini ɗum ko Fowmil. Fowmil o jibini ɗum ko Jiiju. Jiiju o jibini ɗum ko Qaabiil. Qaabiila o jibini ɗum ko baaba Aadama. Ko ni kanko gonnooɗo laamɗo o e on ɗon sahaa. Ko ni ɗum sifori. Ko ni o wiyetee. Machallah. Ellee tan hakkunde makko e Aadama ko yimɓe tato lombii ɗon. Kanko Darmashil, gonnooɗo laamɗo e sahaa nde Annabi Nuuhu nelete. Nde Annabi Nuuhu nelaa nde, ko kanko wonnoo laamɗo, tawa ko taanum baaba Aadama. Ay ko boni, jibinta tan koko boni. Ay gila puɗɗiɗen haalde baaba Aadama. Baaba Aadama, kodda makko wiyetee ko Siisu. On Siisu, kala ko rewi ɗo makko ɗo, kanko Siisu o. Kala ko rewi ɗo Siisu ɗo, fof ko moƴƴuɓe wonata. Waɗi puɗol bonngol jibinta tan koko boni. Qaabiila won noon ko puɗol bonngol, o yaltini tan koko boni. Ɗum noon konngol arti e ma, Seydi Sarr, e on sahaa njokken golle. Puɗol bonngol jibinta tan ko puɗol bonngol. Ene nanni Ceerno Khalidou. Yo Allah dandu en e jibinde ko boni. Yo Allah dandu en ko jibinten ko, wooda heen ko boni, haa jeya sababu jibinede ko boni. Ene nanni, so mbaɗi a galle, tawa aɗa jibini heen, ɓe ene peewi tan, tawa heen gooto ko canndallo, yiɗa hay yiide ma aan, yummiraɗo walla aan baabiraɗo. Ɓiɓɓe ma nani, ɓeɗo ne peewi tan, oɗo ne rewi nanol, ne sali tan yiɗde ma, ne sali ɗoftaade ma, ne sali nandirde e maaɗa. Wona ɗon, wona dundereyanke mawɗo e galle, remata, haaldetaake, watta haydara, wondaaka haydara, ala e yummum haaju, ala e bammum haaju, ala he gooto haaju, jogdi haaju tan koye woɗɓe. Ya haa jibina goɗɗum, goɗɗum jibina goɗɗum, wona lay laytol bonngol, dewngol ɗon, annda kadi haaɗata. Yo Allah dandu en. Ko keewmi wiide ko Ceerno Khalidou. Yo Allah dandu juulɗo lelaade baamuule, acca dundereyanke mo ene bonna leydi, mo ene woofa Allah, mo ene tafa pelle, pelle ɗe ngannduɗaa hannde pelle deɓete gorkati en, pelle, pelle wuyɓe, pelle, pelle funtooɓe, pelle simmotooɓe hono mbonko ko, pelle ɓe ndewata Allah, a leli baamuule aɗa nelde duwaaw, ɓiye ne leli ga heen, ene woni ga ene waɗa désordre. Yo Allah dandu en heen, Ceerno. Yo Allah dandu en de. En calmini musidɗo men Alhasan Niass, Sokhna Bousrare Bousso, Ceerno Liman Dia, min calminiima, min nawtuma haa to Dimbe Jooro Sammenayo, calmini denndaangal Nuwaadibunaaɓe pop, fedde ɓamtaare Pulaar e dow innde ma, hay gooto en ɗaccaani. Ceerno Khaali Abdoulaye Sy, puɗol bonngol jibinta tan ko puɗol bonngol, noon Allah wi en. Ceerno, holko Allah jokkani en heen? Seydi Sarr, mi salminiima, weltanimaama laawol gonngol. En calmini Kaw Yaya e Kaw Seydou kala. Mi salmitimaama, mi weltanimaama Seydi Sarr. Aɗa anndi no mbiɗen jooni ni, Puɗol bongol jibinta tan koko boni. Puɗol moƴƴol jibina ko moƴƴi. So a ari e leydi bondi, a ƴetti awdi ndi moƴƴani, a aawi ɗon, a ɗaminaki soñde. So a ƴetti awdi moƴƴiri, a aawi e leydi moƴƴiri noon, heddi ko hoddiro Allah, kono aɗa ɗamini soñde. Ɗum waɗi to Allah wiyata e Qur'ana, "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, walladhi khabutha la yakhruju illa nakida." Sa watti ɗum noon, a rewɗini ɗum, a watti ɗum debbo, "Wal baldatu tayyibatu takhruju nabatuha bi izni rabbiha, wallati khabuthat la takhruju illa nakida." Ɗum noon, Seydi Sarr, oɗo Qaabila won noon ko bonɗo. Nde o boni nde, o yehi, o yalti e moƴƴere, o yalti e ɓuuɓri moƴƴiri, o fayi bannge makko, ko yalti e makko fof koko boni wonata. Ɗum waɗi oɗo laamɗo laaminooɗo e on saha, nde Allah nelata annabi Nuuhu, o jeyaa ko e taaniraaɓe Qaabila, taw Qaabila ko baaba Aadama jibini ɗum. E on saha noon, e hoddira Allah e bawɗe mum, ko yaltunoo e Siisu fof ne moƴƴi. Alhamdulillah. Caggal Aadama, Siisu. Caggal Siisu, Anus. Caggal Anus, Inan, Nuuhu. Haa telli, haa yettoyi Huudu, Shidaad, haa yettoyi Saalihu, haa tan haa Ibrahima, haa telli fof. Won noon yalti ko ɗo moƴƴi fof moƴƴi. Wallahi, fof moƴƴu. Annabi Nuuhu, Allah yamirimo, taw neli ko Jibriilu yo yaa o haɓoya e oɗo jaasɗo. Taw on saha ko mo mbiɗen o laami, o wiyete ko Darmashil, jibinimo ko Fuumil, jibini on ko Jiiju, jibini on ko Qaabila, Qaabila ko ɓii baaba Aadama. E on ɗon saha noon, Darmashil o ko jabbaariyanke bonɗo, ko candallo bonɗo, ko kanko hawri e annabi Nuuhu, nde annabi Nuuhu nelete nde, kanko wonno laamɗo bonɗo, taw ko laamɗo keefeero. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, a jaaraama. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah nurɗin ganndal ngal, ya rabbal alamina. Kaw Yahya noon ne salmin ma no feewi, haa wona seeɗa. Kono mi salmini Kaw Saydu, haa toon to Banjul, laamorgo leydi Gambi, kodda nene Abou Ba, min calminiima haa toon to Gambi. En calmini Saare Demba Wulli Westenaaɓe pop. Alhamdulillah, e dow innde Bakary Aliou Dialalo Ba haa to UK. Kono kadi Saare Geɗa, min calmini on, min njuurima on, min ɗaccaani hay gooto. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, neɗɗo nafi ɗum tan ko ɗoftaade, mbele jibina kene ɗofto ɗum, jibina kadi kene ɗoftoyo ɗum, sabu ɓuri bonde fof e ɗum jibinde candallo. Ɗum waɗi hannde heewɓe nan jogii ɓerɗe, ko ɓiɓɓe mbaɗata ko, ene yaha tuusma mema ɓernde ma, ɓiɗɗo o jiɗaamo kadi, teni kadi Allah wurtuma kadi jiɗaamo, teni kanko leptan ma, moƴƴuɗo e ma o, ñamminoowo ma, jarno dokko mo, a yiɗa ɗum, teni a yewtitta e mum, jiɗɗa tan ko bonɗo o. Ƴewto hoore ma sa wona seyɗaani. Kala neɗɗo jiɗɗo bonnoowo, mo yiɗa peewnoowo, jiɗɗo bonnoowo, tan jarriɓɗa ndewa e mum, ƴewto dewal ma Allah, ƴewtoɗa hoore maɗa. Neɗɗo no foti ƴewta ɗum no moƴƴi. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, Nuhu nelaama e Darmasil. Holi o Darmasil bonɗo, candallo mo nela Ceerno Khalid, taw kadi ko taanum baaba Adama welani hay haalde, walla taanum Qaabila welani hay haalde. Ceerno, bisimilla maɗa. Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini Taramnaaɓe fof, Hajja Jeynaba Ba, kanko e Jawarel. En calminiɓe kamɓe kala. Seydi Sarr, aɗa anndi oɗo Darmachine, ko kanko adii hamde sangara. Darmachine oɗo ko candallo, Kanko tanum baaba Adama oɗo, walla mbiyen tanum Qaabila, mbasen askitinde mo e Adama, hay sinno ko toon o yalti. Kanko adii hamde ko wiyetee sangara ko. Kanko adii weddaade leɗɗe to bannge kuraaje. Kanko oɗo mo njiiɗa biyeteeɗo Darmachil. Kanko adii ƴettude comci, o sañira ɗum kaŋŋe. Neɗɗo ɓoornaade wutte kaŋŋe, ko kanko oɗo Darmachil adii feewnude ɗum. Kanko oɗo Darmachil, o rewatnoo, kanko e yimɓe makko, ɓe ndewatnoo ko sanamuuji joyi ɓurɗi mawnude ɗe Allah jaŋti e Qur'aana. Sanamuuji joyi ɓe ɓurnoo waawde rewde heen. Sanam gooto wiyetee ko Wudda. Sanam ɗimmo o wiyetee ko Suwaa. Sanam tataɓiijo o wiyetee ko Yahuusa. Sanam nayaɓiijo o wiyetee ko Ya'uuqa. Sanam joyaɓiijo o wiyetee ko Nasru. Ɗiɗo sanamuuji joyi woni ɗe Allah jaŋti e Qur'aan to suuratu Nuuh, suuratu Nuuhan, Allah ne haala ɗi toon: "Wala tazarunna wuddan, wala suwa'an, wala yaghuusa, wa ya'uuqa, wa nasran." Sibi, sibi, wa qad adallu kathiran. Ɗiɗo sanamuuji joyi noon, ko ɗiɗo woni ɗi ɓe ndewatnoo, kamɓe banndiiji ɗi, taw ene ardiiɓe e rewde ɗiɗo sanamuuji. Oɗo Darmachil mo kaalɗen, taw on ɗo Darmachil ko tanum Qaabila, Qaabila mo ngannduɗaa ko baaba Adama jibini ɗum. Ɗiɗo sanamuuji noon woni sanamuuji mawɗi ɗi ɓe taarotonoo, ɗi ɓe ndewa, kono wonaa kanji tan, alaa, ko kanji ngoni sanamuuji mawɗi mawɗi ɗi, Seydi Sarr. Ɗum noon konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle, Seydi Sarr. Ceerno Khalidou, neɗɗo ɓooyde candallaagal. Peewna sanam, aɗa rewa ɗum, ƴeew tan ɗi sanamuuji coɓɗi, ɗi ngannduɗaa ɓe ɗuufni e mum, Allah jaŋtiniima en ɗi gay mawɗi ɗi. Yo Allah danndu en e ɗe geɗe. En calminii Neene Molel Baydi Sow, haa toon to leydi France, min nawtuma haa to Ngijilon. Alhaji Mamadou Ba, Asnde Balla, mi salminiima, mi salminii sohnaaɓam, mi salminii sukaaɓe, mi salminii tokaram, mi salminii Njaakirnaaɓe, kono kadi mi salminii Kaaw Jibi Kamara, mi juurimaama mo, mi salminii galle makko fof, hay gooto mi ɗaccaani ɗoon. Noon ne kadi denɗam, Sohna Fadimata Thiam Abdallah, mi nawtuma haa France, mi salminiima, mi salminii baaɗa men fof e taaniraaɓe, hay gooto mi accaani. Neene Binta Jaari Taal haa to Golleere, jiimɗo e nambuuji ñebbe tan haa heewi, ene sufa. Mi salminiima, mi salminii galle o, yaa wuur ko heewi. Ceerno Haali Abdullahi Sy, mbele sanamuuji goɗɗi ne ngoodi ko wonaa ɗi joyi tan walla alaa? Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Mi weltanimaama no feewi. En calminii mawɗo men moƴƴo Aysata Njaay Ñas, Hajja Tarawore. Aha, namdima so tawi sanamuuji goɗɗi no ngoodi ɗoon, taw wonaa kanji. Seydi Sarr, caggal ɗiɗo mawɗi, ko kanji ngoni mawɗi, kono les majji ene sakkiiɗi sanamuuji keewɗi goɗɗi. Saraaji majji kanji ɗiɗo mawɗi. Kanji ɗiɗo mawɗi, ko kanji ngoni deweteeɗi ɗi, kanji ngoni mawɗi ɗi. Kono saraaji majji sanamuuji goɗɗi ene taartinaaɗi. Ɗin sanamuuji holno ɗi poti? Ko 1700 sanam. 1700 sanam ene taartina e ɗiɗo sanamuuji ɗi kaalɗen. Taw ko ɗiɗo ngoni mawɗi, Wudda o, Suwa e Yagusa e Ya'uga e Nasru, ɗiɗo ngoni mawɗi. Kono noon saraaji majji ɗi ene taartina sanamuuji goɗɗi. Ɗin ko 1700 sanam. Sanamuuji ɗi noon, kala sanam ene feewnana suudu, suudu ndu taw feewnira ko kaŋŋe. Kala sanam ene feewnana suudu mum haa feewi, taw suudu ndu feewnira ko kaŋŋe, kanko sanam o ko nder to o woni. Kala suudu noon e nder cuuɗi sanamuuji ɗi, kala suudu toweeki suudu ndu ko 1000 zira. Eɗen nganndi ko woni zira. Toweeki suudu ndu tan, Seydi Sarr, ko 1000 zira. Njaajeendi suudu ndu kadi ko 1000 zira. Kala sanam ene jogii ɗum ɗo. La ilaha illallah. Anndi kam ko kuɓeeje mawɗe kam. 1000 zira. Kuɓeeje mawɗe. 1000 zira. Wonaa 100 zira de. Ko 1000 zira. La ilaha. Taw ko njuuteendi 1000, njaajeendi suudu ndu kadi taw ko 1000 zira. Famɗaani. Ɗum waɗi ko ɓe pewnani sanamuuji maɓɓe ɗi. Ɗum waɗi sanamuuji ɗi, kala sanam way kono neɗɗo ni, ɓe pewnani ɗum ko 16, taw 16 o ko kaŋŋe feewnira. Kanko sanam o, omo joƴƴina e 16 he, omo futtini gite, sa ari cikkata ko omo yiya. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, Ceerno Khalidou, neɗɗo ko cenndallo, neɗɗo ko cenndallo. Allah tagma, fonda terɗe ma, yaltin ma ɗo faaɗi, wan ma neɗɗo timmuɗo, njawoɗa Allah, njawa ɗum, pamɗina ɗum, pewna goɗɗum, aɗa tampana, ten ala ko nafan ma haydara. Ene tindinen, jinnaɗo ma nene jibin ma, rokkuma gurdam ha mawna, jiɗiya neɗɗo goɗɗo, mbaɗa ɗum sehili, aɗa rokka ɗum, aɗa ɓatto ɗum, aɗa sirda e mum, aɗa weddiɗa jinnaɗo maɗa o. On so haalde ma beddoɗa mo junngo ni, tef. Goɗɗo so haali to kofoɗa, pettoɗa, beltoɗa. Kono jinnaɗo ma kay so haali tan a tikkat, o kangaɗo, min o sellani. Baɗɗo ni jinnaɗo mum noon, ronkata wadde ni Allah. Ko haala nden e ɗi sanamuji ko, ƴewtoɗen hannde enen e koye men, hakkunde men e jinnaɓe men ɓe. Ƴeewen no mbaaduɗen e maɓɓe ni, e no taktorɗen, ndewen e woɗɓe, cinken woɗɓe, manten woɗɓe, jetten woɗɓe, jaaren woɗɓe, jaɓɓen jinnaɓe ɓe, jennen mbiyen ko ɓe haangaɓe. Qimoɗa tan an mbiya, "Ɓe hefre ɓe soɓɓe ɓe." Ƴeewa so tawi on ndendani lappol no fotiri kala. Yo Allah dandu en hen, Ceerno Khalid. Yo Allah dandu en hen no feewi. En calmini Sokhna Hafsatou Diop, giɗo sehili, mi salmini joom galle ma e ɓesngu ma kala ha toon to Nouakchott, nawtuma ha to Maqama. Aminata Kebe, min calmini, min juurimama ha toon to Ziguinchor. Kono min jejjitta Amadou Ishaqa Kebe, taweteɗo aljanna. Min calminima, an e ɓesngu ma kala, min juurima ɗum. Denɗi men Demba Huudu Taal, Silla Worgo, ha toon to États-Unis d'Amérique. Min calmini, min calmini sohnaɓe ɓe no feewi. Min calmini galle o e enɗam ɗam fof. Yo Allah reen suura hisna. Ceerno Khalid Abdoulahi Sy, majjere diwata rewde ko taga. Sanamuji maɓɓe, no ɓe mahiri, no ɓe pewniri ni, holko ɓe jokki hen e rewde e ɗoftanade ɗum, Ceerno Khalid? Mi salmitimama lawol gongol, Seydi Sarr. En calmini ɗo Evo naaɓe, Hawa Konte e joom galle mum Gaynde Diago. En calmini Mignel Gueye. Seydi Sarr, a jarama. En beltima no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Aɗa andi, en mbi kamɓe ɓe jooɗi koye siège uji kanŋe, kamɓe sanamuji ɗi. Ɗo ɓe jooɗi e siège uji kanŋe ɗo, ɓe ngartirama e mbaadiji laamɓe jooɗiɓe ene jamira ɓe laamiɓe yo ngollu. Ɓe jooɗi, sa ari, tawata ko ɓe jooɗi no laamɗo ni tan. Noon ɓe joƴƴinira, taw koye siège uji kanŋe. Taw kanŋe o ko façon ŋaji kanŋe, kanŋeji ɓurɗi yiɗede, ɓurɗi serde, ko ɗin kanŋeji siège uji ɗi pewnira jonɗe ɗe. Kala hen sanam kadi ko ɓuri hawnade ko Seydi Sarr, kala hen sanam ɗo joƴƴinaa ɗo e suudu makko. Kanko tan heerori on nokku, taw ko nokku mawɗo, toowɗo, 1000 zira njaajeendi, 1000 zira tooweeki. Kanko sanamu o, omo jogii liggantooɗo mo. Kanko sanamu o, omo jogii liggantooɗo mo, mo ngannduɗaa, liggantooɓe mo ñalawma kuurɗo. So ñalawma o timmi, ɓen tello, ɓe njippo, ɓe njaha, ɓe poftoyo. Liggotooɓe jamma ɓe ngara kadi, ɓen liggantoo ko sanamo. Sanamuuji ɗi fof, kala heen sanam ene jogii liggantooɓe ɗum ñalawma. Ɓen ñallata ko ɗoon, ne njaha tan, ne ngarta, ene ƴeewa ko foti ligganaade oɗo sanam, ene ligganoo mo. So hiiri, ɓeen liggantooɓe sanam o njippo. So ɓe njippiima kadi, woɗɓe liggantooɓe mo kadi ngara ngona e ligganaade mo, ɓeen ko waalooɓe. Waɗi ko ñallooɓe e waalooɓe. Ɓeen ne kadi ngara, monta, pointa, mbaala ɗoon ligganaade sanam o. Ɗum ko kala gooto e sanamuuji mawɗi ɗi ene jogii ɗum. Tokoosi ɗi ngalaa ko wayndaani. Kono mawɗi ɗi ene jogii ko wayndaani. Jooni noon, gooto fof nana e suudu mum, gooto fof ne jogii liggotooɓe, taw liggotooɓe ɓe ndawat, ñalla ɗoon so hiiri, njippo, woɗɓe ɓe ndawa, mbaala ɗoon haa weeta. Ceerno Abdullahi, heen sahaa hay laamɓe aduna ɓe ndañata ɗum. Subhanallah, wallahi. Ɗum fof ɓuri haawnaade. Jooni noon, e hoddiro Allah e baawɗo mum, Ceerno Abdullahi, eɓe njogii juulde, kamɓe e yimɓe ɓe. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Est-ce que Ceerno Khalidou, bannda men, kori on paami? Kori on paami? Ɗe kuɓeeje ɗe ɓe mahi ɗe, ŋarɗude e yooɗde, e filtoreede kaŋŋe, laatoreede kaŋŋe, yonneede. Ɓe nanngi sanamuuji mawɗi ɗi ɓe peewni, ɓe mbaɗi toon. Yimɓe nanngaani liggono ɗin sanamuuji. Sanamuuji ɗin njootti e jonɗeeli laamɓe ɓe. Jonɗeeli kaŋŋe ne feewnaa, ne wifaa, ne uurna haa yooɗi, ko ɗoon ɓeen njooɗi. Ɓe ndutti, aɓe ɗuufnuno ɗum. Holko hakkille ma addata aan keɗiiɗo o? Ƴeewe tan ɗum. Ceerno Khalidou ene faamni, so a jaggi ko wonaa Allah, a waɗi ɗum place Allah, Allah jaggu ma, wattu ma les ɗum ɗoon, aɗa tampana ɗum. So a rewata Allah, maa ko wonaa Allah, wontu Allah ma, aɗa rewa ɗum. Allah ko nii tan. Hay so ko leeso ma ngo mbaalata ngo, so a ŋarɗini ngo haa ɓurni ngo Allah, Allah wattu ma maccuɗo leeso ngo, ñande kala aɗa fompa ngo, ñande kala aɗa werta ngo, aɗa ɗaanna ngo, to hay mbuubu suusa juraade heen, te anni kala a jottaako heen, aɗa yeeɓa ngo tan, to ngo nafataa ma haydara, ngonta tan ko maccuɗo maggo. Kala ko ɓurnuɗaa Allah, Allah ɓurna ɗum aan. Kala ko ɓurnuɗaa Allah, Allah ɓurna ɗum aan, leptir ma ɗoon. Nii tan Allah foti. Ɗum noon, ɓurnu Allah kala, jaɓ Allah kala, rew Allah kala, tan pofta. Ɓayde so a jaɓaani Allah, a jaggi o, a jaggi o tan neɗɗo, a ɓurni mo Allah. Ngonta maccuɗo makko jooni jooni, aɗa waɗana mo, teede so aɗa nodde walla Allah, taw a leptortaako noon. Yo Allah dandu en e ɗe geɗe, Ceerno. Yo Allah dandu en, reena en. En calmini Binta Amadou Bayla Ba, haa toon to Sehil Baabi, giɗo Sehili, mi salmini Neen Huley Caam, mi salmini mo no feewi, no feewi, a wonaa seeɗa. Mi salmini Sehil Baabi naaɓe pop e dow innde ma teddunde. Ko noon ne kadi musidɗo men, giɗo men, Ceerno Jibi Sall, haa toon to Ndenndoori. Min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama duwaaw. Ceerno Haali Abdullahi Sy, aɓe njogii juulde. Juulde nde, holno nde wayi, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salminiima. Mi weltanimaama no feewi. Mi ñaagiima Allah to ngonɗaa fof, yo kisal Allah e ndeenka mum wone ma. Amiin. Ceerno Ifra Karfa Sow e galle mum, Sokhna Hawwa, en calminiiɓe ɗo no feewi. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, kamɓe e musidɓe maɓɓe kala. A jaaraama. Aɗa anndi Allah subhanahu wa ta'ala o neli annabi Nuuhu e ɓee ɗo heefereeɓe yo ɓe ngoonɗin Allah. Caggal nde Allah neli annabi Nuhu, yo ɓe gonɗin Allah. Mi haalniima ɓe annabi Nuhu nelaaɓe, holno ɓe mbayi, holno mawɗo maɓɓe o wiyete, holto yalti, en kaaliimo. Caggal ɗum, kamɓe hade annabi Nuhu neleede e maɓɓe kam, holko ɓe ngonno e dow mum, en kaali. Ɓe ndewanno ko sanamuuji, sanamuuji ɗi ɓe ndewanno ɗi, en kaali kala heen gooto no wiyete. En kaali kala gooto e maɓɓe holno ɓe mbaɗani ɗum hoɗorde mum. En kaali kadi gooto e maɓɓe fof no jogii liggantooɓe. Jooni noon, kamɓe ɓee ɗoon yimɓe, Darmachil e konu mum e yimɓe mum e aduna mum, eɓe njogii juulde kala hitaande. Ɓe njogii juulde, juulde nde ko anndaande e oon ɗoon sahaa. Juulde nde ko wattaade hakkille e oon ɗoon sahaa. Juulde nde so ɓadiima, gooto fof wonata ko e heblanaade oon ɗoon ñalawma. Oon ɗoon ñalawma noon ari. Nde Allah neli annabi Nuhu tan e hoddiro Allah, ɓooyaani tan hade annabi Nuhu yahde ene ƴeewoya ɓe, kañum kam kalkilaani oon ɗoon ñalawma. Kisa ñalawma o ari, nde annabi Nuhu giddi ene yaha to maɓɓe haaldoyde e maɓɓe, caggal Allah neli ɗum e maɓɓe, hawri e ñalawma o kisante. Eskey. Seydi Sarr. Ɗo, inchallah, wallahi. Annabi Nuhu yalti fewde e maɓɓe e oon ɗoon ñalawma, Seydi Sarr. Mboɗo anndi noon yewtere nde ko ɗo dartoto hannde. So Allah jaɓi, heew beltoraako ko Allah ken hawrude e janngo, inchallahu taala. Jokken yewtere nde, Seydi Sarr. Jaɓi, inchallah. A jaaraama. Machallah. En nduwiima, en nduwaniima juulɗo fof ɗo woni. En nduwaniima Baaba Siddu Mbooc. En kaasata duwanaade mo nde Allah hebbinta e makko yurmeende. En nduwaniima maayɓe juulɓe fof ɗo mbaawi wonde. Amiin ya Rabbi. Nde Allah hebbinta e maɓɓe yurmeende. Sibi hormo ndu ɗo lewru teddundu heewndu yurmeende. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eɗen mbasiyo juulɓe ɓe nde ɓe tinnotoo e dewal maɓɓe Allah, kono yo ɓe tinno kadi, yo ɓe tinno e anndude holno ɓe ndewrata Allah ko adii nde ɓe ndewa Allah. Ngannden no Allah rewrete, tinnoɗen e anndude holko Allah yamiri e dow men, hade men gollude yamiroore nde. Hade men gollude yamiroore nde, etoɗen anndude yamiroore nde holno yamirira taw. Ko moƴƴinta yamiroore nde ko, ko bonnata yamiroore nde ko. Yamiroore nde, so eɗen ngolla nde, so nde yiɗi bonde, holno mbatten haa keɓɓitoɗen nde? Ɗum fof etoɗen anndude ɗum hade yettaade. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko noon Allah subhanahu wa ta'ala yiɗiri. Ngannden mo, ngannden ko yamiri e dow men, hade men gollude ko yamiri ko. So neɗɗo anndaa huunde, waawaa ɗum moƴƴinde. Tinnoɗen no moƴƴi, tinnoɗen e nduɗo lewru, fodde no mbiɗen hanki ni. Mbaɗen heen ko poɗɗen waɗde, so ndu yaha ndu waasa ɗaccude en to ndu tawnoo en ɗo. So ndu tawnoo en ko e 10, yo ndu ɗaccu en e 1000 to bannge moƴƴere, to bannge yurmeende, to bannge baraaji, to bannge kala ko dañata e Allah naftore aduna e laakara. Woto ngaamen, woto caften, ndaroɗen, ndarnen koyɗe men, coccen ɓerɗe men haa laaɓa, ngollen ko poɗɗen gollude ko, ko nden dañeten ko poɗɗen heen dañde ko. Yo Allah won ballo. Ɗum noon, Seydi Sarr, mi ɗaccu ma so hawre e weleede Allah, haa Allah hokken hawrude e janngo, njokken golle, inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wona Yaasin ɓurɗo winde, lifa mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde, lifa mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde, ngabbani dow kammu, hasno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo winde. A jaaraama, Ceerno Haali Abdullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah nurɗin ganndal ngal. Min mbeltanimaama no feewi, ganndal heɓaama heen, fahmaamuya heɓaama heen, kadi anndude ɗo fawata koyngal mum heɓaama heen. Yo Allah yoɓ moƴƴere ya rabbal alamina. Wasiya ma o, banda men, ko ni tan woni aduna. Ngannden mo ndeweten o, ngannden no ndewirten mo, ngannden no ñaagortoɗen mo, ngannden no kaaldirten e makko, sabu Allah ne yiya en, kanko tagma. Ɓayde o mi yiima noon, alay sago ngannda jiyoomo holno ndewirta mo e holno peewirta faade e makko. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere ya Rabbi ya Rahman. En mbeltiniima denndaangal banndiraaɓe pop. En calminii giƴi men, sehil men, Ceerno Seydil Abidine Tijaniya, haa to Ndulmaaji Dembe. Baru Kan, haa to Ndulmaaji, Ceerno Moussa Thiam, min calminiima, Ceerno Amadou Sarr, min calminiima, Ceerno Abdoullahi Sambu, Ceerno Alhuseynu Kan, e denndaangal Ndulmaajinaaɓe kala, Issa Alsan Sarr, Rugiyatu Alsan Sarr, on fof on calminaama, on njettaama, yo Allah yoɓ en moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to Ndulmaaji. Daande welnde nde ko musidɗo men Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga Boseya. Eɗen njeewtidanno e giɗo men, sehil men, ɓii neene men Ceerno Khaali Abdoullahi Sy mo Sooringo, to karallaagal to ko Seydou Abouba Amadou Seyba Gorgol, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñalan haa janngo so Allah jaɓi. Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, hol fof mo njiɗata. Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, hol fof mo njiɗata. Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo.